Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami di Fulbe. Dodo tawdo fu on yalla nama jam on kri nama jam. Wot en de daro ton video en saki ke modo mi Muhammad Ahmed Bari. Mi de tawano kure no wiye yeji handen lewru tuba ko ne. Sapo di daburdu ujunaji di no gaygo inshallah handen no kaler men yende aseno e mellol men gari do e mellol gol. Mella alhamdulillah. Ama woni ko min jidi min kolla pulaku. Kawan ya kuma Musa Bari o hali no halaji goma nanin halaji di so gonga dum metti jama ko heewi amma min Ahmed Bari wala ko biya mi joni on nana voke an do yaade kiki da insha Allah woni ta Allah be dan e fumunyal Allah hokku en du woni Allah hawlde en pula ko meden on no bi mini wala ko biya mi joni to yaade jango subaka on mata nan kan kon on mata nan kon wala min du ko garo mi hala alhamdulillah ko na hale pula ko meden handen wa be ben garbe en tawi joggi faado dum hewti hande min dum joggi faado dum hewti do amma so Allah jabbi mo do wara jabba burami no bi mini en wara mi haala min du kongola insha Allah yakubata on kala ta min kay ko haala min pula ko men gana suka e mawdo e fu en tinno chawr en chawrine en ji yes Ahmed Bari wana ni o wadde video se nani kongal chama meden Yakub Musa Bari secretary tabita pula ko wito inde non kasin kayde e mbawa accude kanko wi o yalti anaka en jabay